Piindi ganndal e gannde kese. Aha kay. Keɗo piindi ganndal e gannde kese. Musidɓe tedduɓe, haaliyankooɓe, hettiyankooɓe piindi ganndal winndere, ko piindi ganndal e gannde kese, ko haalirde piindi ganndal. Caggal no njettuɗen Joomiraaɗo kanduɗo e yettoode bajjo laamiiɗo mo laamaaka, mo pittaali e arsikaaji ngoni e tamande mum, njuulɗen e ɓurɗo ɓurnaaɗo winndere, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mo jam e kise ngoni e mum. Ŋaasa ŋaas, piindi ganndal winndere, walla mbiyen tenngu renngu, ɗo e piindi ganndal e yaadiiɓe mum. Toɓɓere men, toɓɓere nganum, huunde wiyeteende loowdi, walla mbiyen ɗum jolngo miijooji. E hoore haalirde ko musidɗo mon, giɗo mon, giɗo Allah, giɗo leñol, inna wiya Moussa Ba, di giɗo leñol. Gorko mo ndulumaaji funeeɓe, ngenndi Alhasan e Alhuseyni, nana njiɗa, njettoɗa, njaɓa, koota kaala, nde wonno saari a teddinte, ko ɗo tigi mbootu giɗo leñol kaaloowo dasa. Bannde men, en ngarti yewtere men, jolngo miijooji, huunde wiyeteende loowdi, walla mbiyen ɗum toɓɓere nganum. Caɗeele mbaɗi, holto ɗe mbaɗi, e holno ɗe mbaɗiri? Ɗum kettuɗen no jooni, so mbajjiri haaji. Ndeysaan. Banndiraaɓe sehilaaɓe, ko ɓee ɗoo musidɓe ɗiɗo. Sen mbi musidɓe ɗiɗo ko hakkunde debbo e joom galle mum. Kanko gorko o de, o woni laamorgo leydi. Omo waɗa taaɓa taaɓa. O waɗi duuɓi jonɗi alaa ko gasi, eɗen mbaawi wiide hedde nayi joyi. O wiya ɗo tan e laamorgo leydi, waɗde geɗe ɗiɗi, waɗ feere waɗde ngara, so tawi kadi a anndi wonno wayi, ƴeewa nawde joom suudu ma. Taadi ɓesngu arani haa jooni, mate so tawi geno nawni, oɗon ndaña hasso ko ɓesngu. O wi ko ɗum tigi foti wonde, banndiraaɓe sehilaaɓe. O ƴeewi huunde wiyeteende hannde loborgel makko, ɓe mbi heen pantere, ɓe mbi heen cuurel. O waɗi feere, o addi cuddiiɗo makko, o wondi e muɗum ɗoon. Cuddiiɗo ne de kadi ko yettere mbajjiri, kala ko dogi e kala no dogiri, debbo o ene walla mo e nder heen, eɓe mbaɗa heen taaɓo taaɓo, kanko de. Geno newni e o watti gollude seeɗa seeɗa, o waɗi huunde wiyeteende hannde nokku jeeyirɗo, omo yeeya heen haa woodi ko fuɗɗi dañde, o mahi huunde wiyeteende hannde galeyel makko walla mbiyen terrain, o mahi galle o. O woni heen kanko e debbo o, huunde nde kadi ene ɓeydo yaarude yeeso e ndaɓɓa nanni ko, kono fof de haa hannde debbo o alaa ko ɓe dañci. O yehi kadi haa o fuɗɗiima soodde huunde wiyeteende boowe, ɓe mbi terrain ŋaaji kene wona ɗiɗi. Fof de ko debbo o moftata ɗiɗo walla ɗeɗo ɗiɗo ɗereeji walla ɗiɗo kayitaaji. Banndiraaɓe sehilaaɓe, holɗo jam fof fuɗɗi? Jam fa naati hakkunde maɓɓe, holko addi ɗum? Sababu nde yiɗde resde debbo goɗɗo. Waɗi sahaa gooto e sahaaji walla ñalawma gooto, kanko e gorko o, o wi debbo o, min de, taade huunde nde wayni, alaa ɗo a safraaki, alaa ɗo en cafraaki. Haqqillam de a wino, taade hannde galle o ko enen tan ɗiɗo ngoni heen. So wonaa gollotooɗo mo mballondiranmi e bitik walla hannde nokku gollirɗo, ƴeewde debbo ɗimmo. Debbo o wi mo alaa, ɗum ko mataw suusa ɗum. O wi aha kay, ɗum ɓurini mi waɗde ko feewaani. Banndiraaɓe sehilaaɓe, e ndaɓɓa nanni ko watta watta, haw ƴami debbo gooto goɗɗo. O humani, o haalni debbo o. Debbo o wi mo so tawi ko ɗum mbaɗɗa, ma anndu alaa ko mbaawɗa, ko min arma dow. Banndiraaɓe sehilaaɓe, debbo o ƴetti ɗereeji ɗi taadi kañum moftuno, waɗi e innde muɗum. Banndiraaɓe sehilaaɓe, nanngi heen boowal gootal, waɗi ɗum honde wiyeteende à vendre, woni boowal ngal ne yeeye. Kanko gorko o tini ɗum, woni problème hakkunde makko e debbo. Watta watta, tottam ɗereeji am, alaa mi tottata ma, a natti jeyde galleeji. Banndiraaɓe sehilaaɓe, haala ari. Caɗeele ɗe keewi, haa hannde haala alaa ɗo jogori yaade so wonaa ma yaha haa to nokku ɓurɗo mawnude e ñaawirde huunde wiyeteende hannde tribunal. Banndiraaɓe nana ñaagoo suka gorko o, ɗum fotaani wonde ɗaccir noon, ɗum jaraani. Debbo o alaa woto waɗ. Musidɓe tedduɓe, mbaar ko ni foti wonde hakkunde maɓɓe ɓee ɗoo ɗiɗo walla wonaa ni? Mbaar debbo o ne foti accude, o resa debbo goɗɗo, o ƴeewa mbata mo dañi haa soko barke, janngo e jam so o ummiima ɗo, wooda ko o dañi ko reeni mo. Mbaar kanko gorko o ne ko ni tan o foti haalande debbo o, a watta alaa mi waɗat tan pina mbaɗa. Mbaar kadi banndiraaɓe, ɗum kaa ɗoo ne haala foti yahde haa ɗo nokku ñaawirde. Mbaar o debbo no foti taade tan gorko ƴetti jawdi mum walla kaake mum hoolimaama tottiima, aɗa foti yahde mbattoya innde ma haa kene jara, haa kadi waɗa yeeya heen boowal, haa kene adda caɗeele, haa ko ne haala ne jogori haade yahde hannde haa cuuɗi ñaawirɗi ɓurɗi mawnude e nder ñaawirɗi. Mbaar gorko jabrat Allah tan tirto plainte, walla debbo jabrat Allah tan itta kayitaaji watta e innde makko so tawi haala ka ñawi. Onon hettotooɓe ɓe mbaawon ñaawde ɗum. Kettuki malaaki jam, yo jam ñallu giiɗo leñol.